en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettindo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓatake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala janga hen gonka eɗen gone nasande jeetati colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati koɗo meɗen hande wiyete ko Abdoullahi Sow walla mbiyen Abdoullahi Labbo gorko jibinaɗo nokku biteɗo Guñang ene tawe nder ɓundu e taweteɗo hande e nder Bakel taw kadi kam ardi catal wonande safroɓe yaruɓe ko fate banggue leɗɗe ɗum noon musidɓe tedduɓe koɗo men hande ko ceerno Abdoullahi Seydi Sow jaam waale maɗa calmina bandiraɓe natanen yewtere meɗen jaam waale moɗon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hettotoɓe buuɗal yurmede mbar jaam waale moɗon oɗo ko Abdoullahi Sow ɓurɗanteɗo Abdoullahi Labbo jeyaaɗo to e Guñang e Mbelukaji jooɗiɗo Bakel ko président des praticiens en mbiɗa wima Abdoullahi Sarr mbar jaam Allah waale maɗa ceerno Abdoullahi Sow ɓurɗo andirede Abdoullahi Labbo jibinaɗo nokku biteɗo Guñang taweteɗo ɗo saaha mo gonɗen e nder wuuro Bakel taw kadi ko an woni gardiɗo tradi praticien e nder falde Bakel kala ceerno Abdoullahi eɗen gandi leggal ko nafoore tigui rigui haade men natande ko fati e banggue rafiji mboɗo jogui namdal taw faade maɗa ko fati e banggue catal ngal gardiɗa ko fati e banggue liggotoɓe e leɗɗe mbeteɗo saaha mo gonɗen oɗon jokkodiri e doctoreɓe wonɓe cuuɗi cefrirɗi walla oɗon jokkodiri e laamu ngu tigui rigui ha catal mo ngal hettina walla ala Seydi Sow bisimilla maɗa Abdoullahi Sarr ko kalɗa ko mi nani minen komi nettinaɓe falde diwan Bakel o kala komiɗen golla e nder leydi e komin andaɓe surtout Bakel wuuro ngol konmi ngo kala neɗɗo gummotoɗo diwan Tamba mi wiye ko praticien en ɓe ƴewat kam haɓe jiitami min joɗo min jewtida ɓe noddami to cuuɗi safriɗi min mbaɗa toon riñu mi jooɗima hikka e ñalawma hikka o rawane mi jooɗima mi nelanama taw ministre de la santé ene neli yimɓe umminoɓe Dakar ngari Tambacounda ɓe nelanimi on waktu miɗo woni Dakar ɓe mbi komi mara min kawra e réunion ngo min jooɗo woodi komin kaltidi Allah jarama jarama Abdoullahi Sarr komin hettinaɓe e golle ɗe min mbaɗata ɗe eyyi alhamdulillah rabbil alamin Allah mi yetti Allah wonande sa woni gardiɗo praticien en gonata ko jogaɗo taw ka gandaɗo e ko gollata ko par ce que min miɗo jogui récépissé kadi komi gandaɗo merci beaucoup a jarama Abdoullahi Sarr Seydi Sow mi weltanimama no fewi nde tawno ko ɗum ɗo henna woni ko feññinta neɗɗo o e heptinede e leydi mum taw kadi ko laamu mum hettini gollal mum nde tawno ko hunde wande fayida ceerno Abdoullahi no mbirumi ni haade men natande ko fati e banggue rafiji mbo jogui namdal gongal ko fati e catal ngal gardiɗa ngal e nder leydi Sénégal eɗen gandine jogui yimɓe hewɓe e taw kadi ko yaruɓe to banggue leɗɗe taw ko fulɓe
mbete meeɗi wadde tan e saaha goto taw kadi ko kamɓe dilloɓe to banggue leɗɗe ɗe kala ɓe joddi ɓe mbaɗi jonde mawde no feewi gam yurnitade golle mabɓe ɗe beele kadi ɓe jaadini hen karallagal beele gueɗe kewɗe mbawa waɗede siroji mbawa waɗede poɗɗe wawa waɗede goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum walla woode hen heblaɓe mbete nden jonde meeɗi wadde e nder leydi Sénégal walla ala meeɗa wadde Seydi Sow bisimilla maɗa. eyyi ɗum ɗon wasata par ce que yimɓeɓe ko janggi ɗum ko woni heewi par ce que ne woodi yimɓe wonɓe Dakar hannde jogiiɗo no cuuɗi cafrirɗi mawɗi enen jogani ɗumen e pharmacie ŋaji wonande noon catal to ngal ɗon banggal ngal ɗon gandal ɗum ene woodi to Dakar ɗo e nder leydi Sénégal fof ɗo ha Casamance fof partout kala to miijiɗa ha Tambacounda eyyi heblede nde noon ɗum kam min mi hawrani hen eyyi aɓe ngara noon toujours wonande kamɓe safroɓe wonande docteur eɓe aɓe jiiɗa wosodirde amen miijoji to banggue gandal e to banggue komin gollata ko wonko min mbawi wonko min mbawa wonko ɓe mbawi wonko ɓe mbawa ɗum ɗon kam mbiɗa ɗeɗi hettinde ɗen gueɗe to ngal banggal. Merci beaucoup Abdoulaye Sarr a salminama. to karam dendam Seydi Sow mi weltanimama no feewi saabu so tawi en ƴeewi ko wayno leydi Chine ko wayno leyɗele Asie baaɗe hono noon en jii toon kalɗo jiiɗa hôpital darna suudu safrirdu cafrowo ko fate banggue kesam kesamago nanɗon ko wona ɗum ko kadi jaaruɗo fannu mo jaaruɗon o nanɗon e kala pharmacie mo garɗa nadɗa a tawat hen gueɗe ɗiɗi kala wona conele guittaɗe ene wondi kadi e ɗaɗi kam e leɗɗe kala ene wondi kadi e gueɗe baylade jaadina e jamanu ɗum koto leydi Chine walla ko wayno leyɗele Asie e nder leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi docteur ɓe mbawa yaade tan gaga moɗon onon oɗo saaha joni mo gonɗon mbete pelle mon ɗe oɗon jogui miijoji joddade e jagorgal kalfinagal ko fate banggue oɗon fannu e beele laamu ngu hertina on watta ƴettude on gollone cuuɗi cafrirɗi ɗi e tawa kadi e kala saaha ko laamu ngu tigui jogoto joɓɗele mon hono no ɓen safroɓe jogori joɓɗele mumen ni e kala saaha Seydi Sow mbiteɗen miijoji oɗon jogui ɗum walla ɗen eɓɓoje. eyyi d' accord ko kalɗa ko Abdoulaye Sarr mi nani wonande cuuɗi cafrirɗi ɗi e pour min ɓame hen taw min cuwa taw yiide on programme taw kono miɗen gandi kam miɗen kettina e nder leydi Sénégal ɗo e to min jibina ɗo kadi komin hettinaɓe hen komin mbaɗata ko eyyi neɗɗo noon ko hakke gandal ma tan mbaɗata kala ka anda a fotani nadde hen eyyi Allah jarama a jarama gorko mo Guñang taweteɗo hande e nder wuuro Bakel natinen ko fate banggue rafiji oɗo saaha mo gonɗen so tawi en laari ko wayno téléji walla radio ji ko ɓurɗen teskade tigui rigui yimɓeɓe ne ɓuura wawde woytade ene ɓuura kadi wawde namdade oɗo saaha mo gonɗen ko ñaw ɓurɗo tampinde worɓe biyeteɗo goragu oɗo saaha mo gonɗen ceerno Abdoullahi holi yiyandema e goragu holko saabi hande e yimɓe hewɓe ne jogui caɗele e goragu so tawi safarum ne woodi e holɗo jomum rewata ha wawa tigui safrade hen tawa kadi ene wawa sellude hen taw wona kadi e kala saaha ene doga e nder ɗiɗon fannuji. Seydi Sow bisimilla maɗa. andi Abdoulaye Sarr mi wima a namdimami ko gandumi goragu soppisne bonna goragu fero ina bonna goragu ɓuuri ɓaleri no bonna goragu rapport ɓurtuɗo ne bonna goragu kaɓɓol ne bonna goragu ɗeɗo gueɗe ina bonna goragu gorko noon so woni o dañi duuɓi 40 omo foti toppitade o yara leɗɗe kaɗɗe gona endu yummakko e on demen kala nde o fini taw o addoto koye lekki so wattimo yara lekki so lelimo yara lekki a yi ɗemgal maɗa ngal no ñamirta kew welto ni sa yardi noon leɗɗe kaɗɗe ko noon weldata e goragu wonko wonata e goragu e wofde maɗa so jooɗima ɗon pour hakkille ma wona e rapport weɓata ɗum noon Allah jarama Abdoulaye Sarr a jarama Seydi Sow
e nder sifaji ɗi cifiɗa wonande ɓuɓri ɓaleri ene bonna goragu namdal faade maɗa holko addata ɓuɓri ɗum ko goo ɗiɗi e nder haalama a wi ko fate banggue gondigu rewɓe gonda e rewɓe taw kadi gondigu hewgu no fewi ko wayno tan rapport kewɗo ha hande eɗen gandi ɓeɗen jogui rewɓe nayo ɓeɗen jogui rewɓe tato ten ɗo jontoɗa hen foof mi sikkani so joni wawi ɗacciddemo noon eɗen gandi heewata ko wona ɗum ko kadi a haali ko fate banggue soppisa ɗeɗo gueɗe pop holno gardata e jomum walla holno jomum waɗata ha wawa rentade ɗum haade mum dañde caɗele goragu seydi Sow. eyyi to banggue rapport ɓurtuɗo kam andi kam jamma foof wadde gotol ɗum ɗon bonnata goragu gorko rapport mum haadi koye laabi ɗiɗi tataɓol ngol ko ƴiƴiri nayeɓol ngol ko ƴiƴam kala gorko duumiɗo e ɗum o maydata e goragu wonande soppis ɗum kam ko arat tan par ce que a wondata debbo tan fiɗma so fiɗima noon mbiyaɗa sorna haalata jooɗoto koye wofdema jooɗoyo e wofdema noon ñamat ɗaɗi goragu ma so yi ha ɓooyi wona soppisaji nenen ko daneji wonen nenen ko ɓaleji daneji ɗi cofata ko mbordi goɗɗi ɗi mbaɗi ko mbangu jooɗoto koye gorko so jooɗima piɗal ngal saɗa soofa jeeta ko terɗe maɗe ɗe ngulat mbiya aɗa yanaɗa maaya mbiya aɗa luuka ɗum waɗata noon ko soppis ɓalejo on soppis noon holno iwrata e maɗa il faut o tire o yalta e ma e deuxiéme chose jogade rewɓe nayo ɓe jamma fof ko lawol gotol ɗum ɗon hay hunde waɗatama ɓuuri bonde gorko tan ko jooɗade wiya debbo ko jamma pop mo Allah addi mami leldo e ma laabi tati laabi nayyi so ɓooyi a rappat e ko noon wayi eyyi ɓuɓri ɓaleri neɗɗo kala mo jiiɗa e aduna omo wonde ɓuɓri ɓaleri kala mo jiiɗa kala tagaɗo aduna no wonde ɓuɓri ɓaleri heddi noon ɓuɓri ɓaleri ko ma savre ko ɗum kaliya woni kaliyaji nenen ko ɓaleji woni kaliyaji nenen ko daneji kaliyaji ɓaleji ɗi so ɗi jagguima deggue deggue ko less koyɗe ma ɗe ngulata ɗe mbayano jeygue ni ɗe doya so ɗum jagguima deggue deggue koyɗe ma ɗe ngulat ɗe doya e on demen ganda aɗa wonde ɓuɓri ɓaleri deuxiéme chose so jagguima ha deggue ha jagguima deggue gorago ngu yaata handa wonat gorko joɗɗa fodde wonde yontere a wonani kadi gorko ɗum ko ɓuuri ɓaleri ndi andi dambe ma ndi nanguma gorago ngu yaata so wonti to banggue fero e on deme reedu ndu yorat so reedu ndu yoori gorago arata gorko ko ma gorago muɗum ma reedu ndu yoofa nde gorago ngu ara so reedu ndu yaafani gorago arata ɗum ɗon gorko fof watta hen ɗum hakkille tant que reedu ma ne yoora gorago arata temedere yimɓe noon ɗon ina jahliɓe sa yeehi wiye ka kaɓɓaɗo kono kaɓɓol holto ɗum wonata e gorko holno gorko andirta haɓɓama ɗonne kadi mami artema e ɗon namdal ngal ɗon sananimami a jarama seydi Sow namdal arte maɗa holno gorko andirta haɓɓama e holno gorko andirta haɓɓaka ɗum ko namdal faade maɗa namdal keddigal ngal koko fate banggue to banggue rewɓe holɗo debbo heɓata ko fate banggue fiction ha oɗo fiction wanda o so leldima e joom galle makko ko piɗowo ɗum saabu eɗen gandi piɗal heewi rokkude ɗum tigui rigui ko debbo tawa kadi omo jogui woni fiction ngaji ɗi ganduɗa so tawi gorko yettimama mo ɗam ndiyam ene wawi nadde gorko o ha yetto fannu mo kalɗa wonande jomum taaro taw kadi ko ɓurdi e gueɗe baɗe noon debbo so tawi dañi ɗiɗon rafiji holno andirta omo jogui oɗon rafi o rento woto rokkude ɗum joom galle makko e namdal keddigal ngal kadi koko fate banggue ɓuɓri ndi e holno neɗɗo andirta ene jogui ɓuɓri oɗo saaha mo gonɗen seydi Sow bisimilla maɗa. d'accord Abdoulaye Sarr namdami ko affaire wonande hono neɗɗo andirta ko kaɓɓaɗo kollumami noon kaɓɓaɗo kaɓɓini mbaɗi gueɗe tati hen tati ko daneji hen tati ko ɓaleji min Abdoulaye Labbo wi hen tati ko daneji hen tati ko ɓaleji holno gandirta ka kaɓɓaɗo ko ɓernde nde taƴata ɗum woni goho gueɗel ɗimmel ngel so neɗɗo haɓɓama waɗama e hungo fa ɓuuro haɓɓittako so neɗɗo haɓɓama weddama e woyndu ma Allah e ma yo haɓɓittako so neɗɗo haɓɓama
waɗa may hungo faɓuru ndu yeeyo haɓɓittako kaɓɓi tati keddiɗi ko ɗi daneji hollini hen kaɓɓol gotol so haɓɓama watte koye unugal lelo ina haɓɓito kaɓɓol gongol haɓɓe waɗe e less londe ne haɓɓito kaɓɓol gongol haɓɓe waɗe e hoore debbo ne haɓɓito wonande noon ɗum ko haɓɓaɓe e to banggue goragu darde junde kadi no bonna goragu darde junde no bonna goragu wonande liggotoɓe darde junde ene bonna goragu par ce que so woni darde ma juuti ɗaɗi goragu ɗi teppe ma ɗe ko ɗen kañume ƴiyal ɗaɗi dande ma ɗi mbaɗoyto correspondant e dadorde ma nde ɗum woni ko wonata aroy taw wona goragu ɓerde nde circule wona goragu ngu ara so woni ɗum ɗon teppe ɗe darde nde juuti ina wawi bonnude goragu gorko e deuxiéme chose eɗen garta kadi namdal men tataɓal wonande piɗal addata ɗum ko debbo e gorko so woni ɓe ndendi daɗɗudi so debbo adima gorko o jippinde tan kanko e on ndemen o fiɗat gorko o kala debbo gattoɗo gorko jippinde ko piɗo gorko o piɗal noon so duumima e gorko o ina bonnana ɗum ko heewi ɗum waɗi toujours so woni ka gorko aɗa andi tan a fiɗama moƴƴi ko doga tan law ƴeewa wonande docteur eɓe malla ƴeewa wonande waɗoɓe leɗɗe taw ko anduɓe ɗum mballuma guittanma piɗal ngal taw ko law quatriéme chose namniɗami koto banggue ɓuɓri ɓaleri mbimami teppe ma ɗe nder teppe ma ɗe ngulat ɗe mbiya jaw teppe ma ɗe ngulat mbiya jaw ɗe ngulat ɗe mbiya jaw donc so wuli noon nanga dadorde nde ne muusa so nangi dadorde nde ne muusa nanga kadi e dow guite ma ɗe wona e niɓɓidde mbayano jiileteɗo ni aɗa waɗa sotiki ɗum ɗon sa yi ɗum tan ganda ɓuɓri ndi yanginam ndi fuɗɗima foldema taw ka gorko gonoɗa goragu maɗa yawata eyyi namnal yesso maɗa Abdoulaye Sarr gorko mo Guñang taweteɗo hande e nder wuuro Bakel Abdoulahi Sow golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi gardiɗo ceetal ko fate banggue leɗɗe ceerno Abdoulahi namdal men gongal paaɗen koto banggue rewɓe to ene waɗi hen rewɓe ene jogui caɗele ko fate banggue jibinirgol ene waɗi hen ne cowo gona deedi ha ɓooya bona ene waɗi hen kadi jiyata ellaji mumen ene waɗi hen kadi so tawi ellima ene jooɗo lebbi taw kadi jiyani ellaji mumen ene waɗi hen kadi e lewru wotoru ene jiya ken wona laabi tati ha laabi nayyi ceerno Abdoulahi hol humpito ngo joguiɗa hen e oɗo saaha mo gonɗen seydi Sow bisimilla maɗa bisimillahi Abdoulaye Sarr annamnimami kadi toɓɓere nde gandumi namdami ko programme affaire rewɓe e wonande rewɓe ɓe ɓesnani eyyi ɗum ene heewi e jamanu hande mo gonɗen o gueɗe tati ha peemi nayyi ne gadda ɗum hande oɗo jamanu hande mo gonɗen goho debbo sa yiiɗi ɓesnude decat e suuduma ndeeƴa e joom galle ma par ce que kala jiɗɗo ɓesnude ɓesgu yiiɗa salte ɗum ɗon noon wonande debbo jiɗɗo ɓesnude kadi deuxiéme chose wonande oɗon programme debbo o yataw omo ello yataw debbo o ne ello so woni omo ello makko ne rewi lawol omo foti ɓesnude kono gueɗe tati noon ina kaɗa debbo kadi ɓesnude hen gueɗel gotel ko wonande neɗɗo gonduɗo e seyɗane saɗa wonde seyɗane o sa leldima e gorko ma e on ndemen ha jippinema ndiyam ɗam ha paari wonta ko rutto yaltata ha laaɓa cer darta ko toon ɗum ko rutto wiyete ɗum ko seyɗane ma waɗanma noon joɗɗa kadi joom galle ma jiiya kadi an debbo o cowoɗa ha timma lebbi tati ɗi e on ndemen e nder lebbi tati jamma ara tan leloɗa tan koyriɗa tan
aɗa lelde gorko mo ganduɗa sa fini tan jiya ƴiƴam ɗum ko seydade ma waɗanma noon gueɗel tataɓel ngel e on ndemen ko debbo debbo joɗotoɗo e on ndemen o yaha o sowo o daña lebbi jeegom ha lebbi jeeɗiɗi e on ndemen o fina tan o boosa ɗum ɗon waɗatamo noon ko reedu ndu wulata ko reedu ndu wulata ɗum ɗon noon ko noon yaari ko reedu ndu wulata quatriéme chose ko mbasi yimi kamɓe rewɓe ɓe wonande neɗɗo mo ella mum rewani lawol foti kadi ko safrade par ce que debbo a wawa jibinde tawa taw ella ma rewani lawol a wawa jibinde taw ella ma rewani lawol il faut ello rewa nawol ko ello kay sohla ɓuɓri ɓaleri kadi ina dambo e wonde debbo tan kala ko ɗum ari ñaama kala ko ari ñaama e on ndemen wasa wonde e wasa jibinde a ganam kadi fof ñaama ɗum noon sa yi ɗum heewi wonde sa ƴeewi jomumen heewi arde koye neɗɗo mo ganduɗa neɗɗel cewgel ɓesgu makko sattat neɗɗel cewgel ɓesgu makko sattat par ce que ko tagi ɗum ɓuuri ɓaleri so dinimami ko tan pour wonde o wona tan ɓesnowo sattat ma Allah yafomi eyyi ko ɓuuri ɓaleri jaggat jomum sikke noon ko liggueyaji ma Allah yafo yimɓe troisiéme chose debbo omo foti toppitade woni kala ko wawi gollade ella makko rewa lawol par ce que on kaali wonde toɓɓere nde wonande rewɓe ne jooɗo lebbi tati ha lebbi nayyi taw jomum ne gellaki eyyi ɗum ɗon kadi ko jeyata ko rafi ne waɗa ɗum rafiji ne mbaɗa ɗum eyyi rafiji ne mbaɗa ɗum deuxiéme chose kadi wonande kadi aɗa yara poɗɗe ina waɗa ɗum aɗa pikkiri ina waɗanno ɗum jiiɗa ittude arta pour ello refta lawol kadi ko probléme eyyi a jarama musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗel yurmede siftinde on koɗo meɗen hannde ko Abdoullahi Sow ɓurɗandirede Abdoullahi Labbo jibinaɗo nokku biteɗo Gougnang gonɗo hannde e Bakel taw kadi ko gardiɗo fedde wonande jomen leɗɗe en toon to nder falde Bakel so mbi Bakel noon eɗen gandi Bakel ko wuuro manggo tigui tawetengo e nder leydi Sénégal musidɓe tedduɓe min ɗalda on musidɗo meɗen ceerno Demba Gadio taw kadi ko haalirde Bosse FM dokka min ɗo henna ko ñuñata ko ñañata min garta e mon ɗo yees seeɗa so gueno haaji hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e siftinde on eɗen gone yewtere meɗen buuɗal yurmede nasade ko fate cellal ɓalli e koɗo meɗen ko Abdoullahi Sow ɓurɗandirede Abdoullahi Labbo jibinaɗo nokku biteɗo Gougnang ne tawe nder leydi Sénégal taweteɗo hannde e nder wuuro Bakel taw kadi ko gardiɗo ceetal safroɓe ko fate banggue leɗɗe e to karallagal to ene heetanen toon Demba Gadio ɓurɗo andirede kodde subalɓe e gonɗo e haalirde Bosse FM ceerno Abdoullahi namdal e dow maɗa e holno debbo andirta ene jogui seyɗade woni gorko ladde ɗum ko goho e ɗiɗi debbo joguiɗo reedu wuloru e holno andirta oɗon raafi omo jogui ɗum walla so tawi omo jogui holko heewi addude ɗum ɗon e namdal tataɓalla mbete ɓuɓri ɓaleri debbo no waɗata gorko ni kono waɗata debbo walla ala ne serti e Seydi Sow bisimilla maɗa Abdoulaye Sarr aɗa andi mi haalanima mbimami kala neɗɗo tagaɗo jibinaɗo gotol ina wonde seyɗane ɗum mi haalanima ɗum kala neɗɗo tagaɗo jibinaɗo lawol gotol ina wonde seyɗane gorko noon e debbo gorko e debbo goto fof ne wonde seyɗane seyɗaneji ɗi ceertata seyɗaneji ɗi kanji ceertata ɓeɗo ko hiroɓe jiiɗa daña ɓesgu ɓeɗo ko waroɓe worɓe ɓeɗo kala ko dañƴaɓe tojjat ɗum ɗon il faut yimɓeɓe mbatta hen hakkille deuxiéme chose ko banggue reedu wuloru ndu gueɗe ɗiɗi ha pemi tati ne gadda ɗum ayi kala mo jiiɗa e aduna he ina wonde rewam ayi saɗa wonde dokam sikki reedu ma ndu wuulat cikkata ko jeygue wone mayru
miɗo wawa waddara toon miɗo wawa waddara toon saɗa wondi a faami e wonande rewɓe e worɓe aɓe potiri entade jomde aljuma waddude worɓe maɓɓe daɗɗudi jamma on ina heewi ko Allah addata debbo gorko makko ladde ne heewi jofte makko gueɗel tataɓel ngel wonande gorko o ɗanno hande o arta e jamma he o leldo e debbo makko yo rento ɗum ko hunde rentetede jamma muɗum gorko makko ladde ne jofte makko debbo ma ummo o yaha o moroyo o arta omo yodma omo yoodi mbiya aɗa walda e makko on jamma gorko makko ladde ine heewi jofte makko ɗum noon enen worɓe wonande enen worɓe eɗen poti rentade ɗum to banggue ngal ɗon banggal toɓɓere tataɓere nde to banggue ɓuɓri ɓaleri jaafoɗa mbimami kala neɗɗo tagaɗo omo wonde ɓuuri ɓaleri kala tagaɗo omo Allah tagi ina wonde ɓuuri ɓaleri ɓuuri ɓaleri ñamirta wofde ha wiye wonde mataw joomum rafiji ɗum wondi taw ɓuuri ɓaleri soɗum wondi taw tus o wondat ɓandu ndu wuulat wiya jaw o wayano ɓandu wayno dupat ni sikke mataw ko liggueyaji bondi malla ɗum goɗɗum haginam hulana Allah fof wiya ko gollaɗo fof fenade taw ko ɓuuri ɓaleri tan jaggi mum ina woodi worɓe ɓe jiyata hewɓe rafijine natta e mabɓe to ɓalli guloji holko waɗata ɗum ko waddude debbo mum rapport jofde aljuma ma Allah ñande debbo ma moori on jamma mbaddon rapport ɗum ɗon so seyɗade makko nannema ɓandu wuloru a wurata ma ya sellani tataɓel ngel ko neɗɗo ɗanno arta jamma e galle ma garta leldoɗa e debbo on jamma so seyɗade makko nannema ɓandu wuloru a wurata ma ya sellani ɗum ɗon wiyete nguli temedere neɗɗo sikka ma taw ko dabareji korto taw fof ko fenade a jarama Seydi Sow golle ma jooɗi peewi ndeɗo hen toɓɓere ko fate banggue seyɗade o eɗen ponno yaññade hen tigui rigui kono ma Allah rokku en fartague e wawdartoyde hen so tawi gueno haaji ceerno Abdoullahi Sow a haaliɗo hen rewam eɗen gandi hande rewam ene tampini yimɓe worɓe e rewɓe kala to banggueji meɗen hande o e oɗo saaha mo gonɗen holko addata rewam woni dogam site saabu eɗen gandi ne taaƴa hoore ene ɓora sukundu mbiyanno ne jaafoɗon ne ɓora sukundu e tene kadi ne haɗa debbo sowade tigui rigui ene tampini hande ha ganduɗa ni usta goragu e wiide wona yimɓe oɗo saaha mo gonɗen holko addata dogam site woni rewam Seydi Sow. eyyi Abdoulaye Sarr annanimami ko gandumi to banggue rewam aɗa andi rewam ina hawjini yimɓe hewɓe hande e jamanu hande mo gonɗen o kala mo jiiɗa ne jibina hande e jamanu hande mo gonɗen o omo jibdina e rewam heddi ko peejo ene mo feeñani kono mo wondi hen ɗum noon rewam ko hunde fonde haɓede oto ɗum dañje maɗa porgu ina haɗa debbo ɓesnude ina bonna reedu wulna reedu haɗa debbo dañje ɓesnu ɗum ɗo rewam ne waɗa ɗum deuxiéme chose so rewam jaggi neɗɗo degge e on demen taƴata ko koyɗe ɗe waɗa ɗumen petti waɗa ɗum peƴƴi ɗiɗo rewamaji goɗɗe ɗe ngara e nokkuji ɗi ganduɗa taw kadi woni yaltinta ko ɓuuɓe daneje ɗum noon holto ɗum wonata koye nder reedu so woni nder reedu noon e on demen reedu ndu wulat so ndu wuli waɗata ko programme mo ganduɗa ko suudu jambala ndu noon so woni suurti futta boowal so futti boowal noon wonande yimɓeɓe kala ganduɗo ne safro rewam pour hawo daña hen jaam sella ko mawo tuuta ha laaɓa cer somo tuuta kadi way kono laalo ni o tuuta ɗum ha laaɓa cer e on demen ɗum woni o wawa dañde hen afiyal so ɗum wiye makko ina hasi ɓandu wuloru ndu ustoto e makko o nattat yiide kadi puƴe ɗe o nattat yiide foof e on demen o daña hen jaam o wiya alhamdulillahi rabbil alamin Allah o anda tigui
ɗum ɗon so waɗano ɗum yawata o yawata dañde hen ko yiɗi ko eyyi merci. a jarama Seydi Sow golle ma jooɗi peewi yewtere men eɗen ponno yanñade hen ha ɓuura ɗo henna kono tawne fadiri en tigui rigui Seydi Sow konngol ma mbaynigu faade bandiraɓe ɗacca kadi noddirguel maɗa so tawi wonko bandiraɓe pamani hen gam sago ɓe mbawa jokkodirde e maɗa Seydi Sow bisimilla maɗa. alhamdulillah rabbil alamin Allah komin Abdoulaye Sow jeeyaɗo to e wuro wiyetego Guñang e Mbelukaji jooɗiɗo Bakel. Abdoulaye Sarr a jarama golle ma jooɗi peewi ko mbasoytomi ɓiɓɓe fulɓe tan ko yoɓe dutto e sosan woni sohla minen kadi wonande anduɓe ɓe e jangguɓe gandal ɓe tawi ne siiri jomum jangi ko gandal kala kone golla hen yo gollu ko laaɓi kala ka anda oto naat hen ɗum tan mbasoytomi wonande minen janguɓe ɓe tawi ne siiri komin jangi koko seeɗa wonata wonani hay ceɓenni mesdal to banggue Allah kono kala kaɗa golla hen gollir ɗum ko laaɓi taw ina laaɓi ganduɗa ko batta ko ina laaɓi kala ko laaɓano naat hen ɓiɓɓe fulɓe Allah jarama on jarama mi salmini on mi juurima on mi weltinima on ha woni gonga ma jaafoɗon Abdoulaye Sarr yewtere nde juuti ma jaafoɗa Allah jarama on jarama on beltanama ha woni gonga kala hen noon ko mbanmi yewtere hakkudam Abdoulaye Sarr kala hen mo famani yo noddam téléphone mi fammina ɗum ha faama kadi ɓeydo famde ko président de praticien de Bakel waddanno e Abdoulaye Sarr ndeɗo yewtere Allah jarama on jarama on beltanama ɓiɓɓe fulɓe debbo e gorko suka e mawɗo onon foof de on beltanama kala cohlu noon min yewtida mala min kalda namnitomi programme o yo noddame 77 528 36 44 kala no ɗum hen heɓa kam mamin kaltin mamin jewtin ko fodde ko anda ko e ko joga ko merci beaucoup on jarama yallah hokku en kadi haltide Allah jarama on jarama merci beaucoup. a jarama Seydi Sow golle ma jooɗi peewi ko siftinde on Abdoulaye Sow walla mbiyen Abdoulaye Labbo e jibinaɗo e wuuro wiyetego Goudiang taweteɗo hande Bakel gardiɗo cetal biyetegal tradi praticien ko kanko ardingal e nder falde Bakel eɗen gandi ala ko ɓuuri leggal wadde fayida eɗen mbawi ruttade e leɗɗe meɗen nde tawno mawɓe men hanki ko ɗum tigui woni koɓe ñaaƴiranno ɗum woni koɓe parnotono tene kadi ɓe tinano caɗele e ɗum noon wasimo mbasiɗa o wonande kadi kamɓe safroɓe yaruɓe to banggue leɗɗe e banggue gueɗe goɗɗe kala ko neɗɗo no waɗa yo tinno nunda feewa hen e moƴƴina kadi gonka ka moƴƴina rendo ngo nde tawno eɗen gandi hande ɓerɗe kewɗe peccima yimɓeɓe ɓe natti hoolade ɓe natti kadi famde kono sikki ala so tawi kadi woni hankkadi ni yimɓeɓe kadi batti yewtidde batti yidirde e yama enen kala ndendiren ɓerɗe men duttoɗen hanki e fina tawa men mbawin yurnitade ladde men bitten gande men beele mbasen daɗede saabu en jii hande o waɗeɓe ɓe kamɓe raneɓe ɓe e soyduɓe kala kamɓe kala ɓe dutti e hanki mabɓe ɓe mbawi garɗinde hande mabɓe yaade jaman ɗum waɗi enen goppuɗen komin mbiɗen eɗen gabboɓe en keftatakoɓe en duttotako eko gonɗen ko ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen eko gonɗen ko tigui rigui e guila en daɗede nde tawno ɓuuri bonde aduna kala ko daɗede moƴƴani ceerno Abdoulaye Sow a jarama to karallagal to woni toon ko Demba Labbo kodde subalɓe tawete to haalirde Bossaya so buuɗal yumede feeri feeñe windere e yeyno moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno yewtere men hande nde min cuɓini addande en ko fate cellal ɓalli ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen.